Macca simore 16. Fariseen ɓe e Sadduceen ɓe ngari ƴewtindademo, namnimo yo hollirɗumen kawisa giwɗo dow asaman. O jaabiɓe e ɗiɗo konguli: so on jii asaman ina wojji sanga mutal nange, mbiyoton ko welat. So on pini subaka law, on jii asaman ina woni boɗejo niɓɓo, mbiyoton ko toɓat. Onon mbawi famde mbaadi asaman, te on mbawa famde maale oɗo jamanu. Yonta bonɗo jamfiɗo Allah o nana yiilo kawisa, kono worti kawisa Yunusa o heɓata hay goto goɗɗo. Caggal ɗum o woppiɓe o yehi. Almuɓe ɓe tacci kettoyingal to ŋoral, ndeke koko jejjiti naworde mburu. O wiɓe: ndenoto ɗe te nangate koye mon e lawir Fariseen e Sadduceen o. Almuɓe ɓe ngoni e wiyondirde e koye mumen. O wiiri noon ko en gaddarani mburu. O andi ko ɓe kalata ko, o wiɓe: ko waɗi oɗon mbiyondira e koye mon ko sabu on gaddorani mburu mbirumi noon? Koni ko onon pamɗi hoolare. Bele ha joni on paamani taw? Bele on ciftorani looci 5 mburu ɗi taƴannomi worɓe ujunnaje 5 ɗi, e cengele taƴatine keddinoɗe ɗe ndendino ɗon ɗe? Bele on ciftorani kadi looci 7 mburu ɗi taƴannomi worɓe ujunnaje 4 ɗi, e cengele taƴatine keddinoɗe ɗe ndendino ɗon ɗe? Holi ko waɗi on paamani wona haala mburu kalananmi on? Mbimi on ko yo on ndeno lawir Fariseen e Sadduceen o. E on saha almuɓe ɓe paami o wiyano ɗumen yo ndeno lawir pewnirteɗo mburu o wino ɗumen e ɗin konguli ko yo ndeno ko Fariseen e Sadduceen janginta ko. Nden o yettima diwan Cesare mbo Philip, o namni almuɓe makko ɓe ɗum ɗo. E wiide yimɓe ɓe, holi ko ɓi neɗɗo o woni? Ɓe njaabi ɓe mbi: woni hen ina mbiya ka Yaya baptisowo, ɓeya mbiya ka Elias, ɓe kadi mbiye ka Yeremi walla goto e annabaɓe ɓe. O wiɓe: ononne e wiide mon holi min? Simon Pierre jaabi wi: ko an woni Almasihu, ɓi Allah gurɗo o. E nder ɗum Yeesu wimo: malu wodanima an Simon ɓi Yunus, ngati wona tew ƴiƴam feññinanma ɗum ko babam gonɗo dow asaman o. Min ne moɗo wima ka Pierre, te koye dow nden hayre mahanmi dentalam gonɗinɓe. Hay laakara ala ko jogori wawde e mayre. Mami totte coktirɗe laamu asaman. Kala ko piɓɗa e dow leydi fiɓete dow asaman, kala ko piptuɗa e dow leydi fiɓtete dow asaman. Caggal ɗum o yamiri almuɓe makko ɓe yamirore tinde woto kalan hay goto ko kanko woni Almasihu o. Doggude e on saha o fuɗɗi hollude almuɓe makko ɓe alay sago o yaha Yerusalem, hohoɓe ɓe e ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe e sariyankoɓe ɓe jarnamo mette no feewi. O ware o wurta ñande ñalawma tataɓijo o. E nder ɗum Pierre deyimo, woni e furademo, wi: ceerno, yo Allah hettu hen, ɗum heɓatama. O yecciti o wi Pierre: woɗɗomi ɗon an seytane o, ka fergitere lawolam, ngati miijoji ma giwani to Allah, giwi koto yimɓe. Caggal ɗum o wi almuɓe makko ɓe: kala jiɗɗo rewde am yo nattu miijade hoore mum, wakko feŋirde mum rewa e am. Ngati kala jiɗɗo fandinde wonki mum wasatki, kono kala basɗo ki sababunde am hisnatki. Holi ko hebde aduna o fof no woruno nafata neɗɗo so tawi wasi wonki mum? Bele ma woodu ko neɗɗo wawi tottude ngam sottude wonki mum? Ngati maaɓi neɗɗo o ardu e malaikaji mum e nder darja baaba mum. Ñande hen ma o yoɓ goto fof
ko foti e golle mum. Ɓe gonga mboɗo wiya on, hunde e wonɓe ɗo ɓe meeɗata maayde tawa yiyani garal ɓi neɗɗo o e nder laamu mum.